assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini onon kala e kuuɓal min ñaagri mon Allah moƴƴere hande noon amin ɗo hennene e centre Amadou Malick Gaye ɓurɗo andirede Bopp amin ɗo hennene emin gonde directrice pharmacie directrice ISE machallah pharmacie noon ko yimɓe fof ne gandimo machallah par ce que kankone ko daraniɗo leñol ko daraniɗo kadi aussi eko waɗata ko omo walli hen yimɓe ha heewi machallah wonto heedani leñol ngol hande noon amin ɗo amin gaddanimo lettre makko invité d'honneur e événement mo paaɗeno Windere TV ne waɗa lancé 4 ans muɗum le 15 février inchallahu rabbi à partir de 16h to Raven Night Club lancement 4 ans Windere noon machallah leñol ngol fof ne era hen kadi yimɓe fof ne nodda e kewal e peewal machallah amin mbaɗa hen film documentaire amin mbaɗa prestation artiste amin mbaɗa aussi des décorations donc hande amin gari ɗo hennene e ƴewde pharmacie machallah addanta ɗum lettre muɗum invité d'honneur pharmacie min calminima mi salmini on no feewi kadi mi jaari on no feewi e oɗo programme mo lelnuɗon mawninde duuɓi 4 Windere TV e arde ɗo hande yettinde invitation d'honneur ɗum ko hunde mawde e vraiment ko siftorde neɗɗo e kadi vraiment ñagade aussi yo Allah yettin foof donc Allah yoɓa on kadi ko ciftorɗon min ko donc yetoto yo Allah siftor on e moƴƴere mum eɗen gandi darde nde Windere TV aussi dari e dow reportage ji mbaɗa hon e nder reedu Fouta e kala ko ganduɗa yimɓe men no jogui caɗele hande ene heewi hen ko heewi ko kollirɗon e reportage uji yimɓe jii woni programme uji état walla pelle ɗe gona lambiyankoɓe dañi kadi dañde hen famamuya e darade hen darde mumen ha saqqaji ɗiɗen dañi safara donc vraiment mi weltanima on no feewi vraiment on jarama no feewi e minen ɗo min goni kadi e USA e wonde directrice centre Ahmadou Malick Gaye centre de Bopp ko daranade leñol ngol tan kala ko faate ko galle o darani faate safara ko faate jangguinde sukaɓeɓe métier ko faate daranade ɓe kala ɓe ko ganduɗa dal sukaɓeɓe woni jeunesse o hande ina jogui ɗum e probléme ko ɗum woni hande darde kadi dari ɗen ko faate social o ko faate jangde nde ɗum ina jeeya e vraiment priorité ji ɗi jogui ɗon donc enen ndendi foof ko battene ko faate développement ko faate ɓamtare min jarama no feewi machallah min tawma koye ɗo liggotoɗa kono haɗani a waɗi min accueillir kadi machallah ha e invité goɗɗo inchallah Windere TV ha yesso ko lawol Thank you.